ko yalla jumo yaafo joni haal inde ma kala ɗo joɗɗa e ɗo jeeɗa ko ardi fof mi salmini ceerno Yaya aade denndangal musidɓe tedduɓe wonɓe ɗo e ɗingiral ngal e hettotoɓe radio ngo e salminde kadi musidɗo hono gaddude nde ɗo yewtere wande fayida ko fate Mamadou Samba Diop ɓuɗɗo andireɗo Murtude ko ardi fof ko ñaganade mo yallah yurmo mo yaafomo kanko e denndangal maɓe tun ko heddi ko wiide tan Murtude min mi meeɗani joddade makko kono Murtude yimɓe fof ɓe ngandi sa meeɗi joddade makko sa meeɗani joddade makko eɗen ngandi kam ko neɗɗo jiɗɗo hoore mum jiɗɗo leñol mum jiɗɗo ɗemngal muɗum kadi ala fof ko waɗanani leñol makko ala fof ko waɗanani ɗemngal makko o darima o ɗemngal makko pour yiɗde ɓamtude ɗum ala fof ko yiyani caɗɗede tampere kono o wii ko kanko gurdane maayde ɗemngal makko ngal leñol makko ngal ɓuranimo hunde fof ɗum tagi e gurdam makko fof o wuuri haw maayi kanko alhaali makko fof ko ɗemngal makko e leñol makko ɗum o darini ko ɗum haalata ɗum woni yimɓe makko kadi enen fof eɗen ngandi wonko waɗen leñol ngol wonko waɗen ɗemngal ngal enen kala ɗi pullo to wawi wonde hunde baba adama hen fof ne andi Murtude wonko waɗani fulɓe heddi ko enen fulɓe ko enen fof eɗen ngandi o darinima pulaar haw maayi hen o dañani hen galle omo wawno woppude ko waɗata ko o ƴeewa dañde galle o ƴeewa dañde oto o ƴeewa dañde jawdi kono ɗum fof kanko o wi ɗum wona himmu makko ko leñol ngol tan heddi noon o yii hannde o wirnima enen fulɓe holko mbawɗen waɗande Mamadou Samba Diop ɓeɗon ko nande Tijani amen yarhamu donc oɗon gendiyanki oɗon darniɗo leñol yii hannde wirnima en enen fof eɗen nganndi dande makko kono enen holko mbawɗen waɗande hannde Mamadou Samba Diop kanko e ɓesgu makko donc ko ɗum woni min hammam hannde haajam ko leñol ngol holko wawi waɗandemo holko foti waɗandemo ɓen lagge poɗɗo ni donc firti tan ko yimɓe ɓe yoɓe tinno gendiyankoɓe ɓe hono ɓeeɗo tawi jalti aduna enen ƴeewen wadde ko ngannduɗaa darnde mumen jogi noon ngu continent wooda kadi ko mbaɗanɗon ɗumen leñol ngol alaa e sago wooda ko waɗani ɓeeɗo tawa kala garɗo aduna o ha firto kala to yimɓe ndewi walla to yimɓe ngari ma nganndu oɗo Mamadou Samba Diop leñol ngol jejjitaani ɗum leñol ngol ne anndi darnde makko ko hanki hade makko o yaade wirnaade donc ɗum noon min kanko mbaaji toon yimɓe ɓee tan ko yontii nde darata nden ƴeewen hono Mamadou Samba Diop en ɓeen ɗo kala heen to ɓe ngoni ƴeewen wadde geɗe te ngannduɗaa maantiniiɗi tawa ina inniree haa aduna o firtoo tawa kala jiiɗo kala dewɗo ɗon kala birtiɗo ɗon ne annda ɗum ɗo dey ko Mamadou Samba Diop ko woni ɗo walla ɗum ɗo dey innira ko Mamadou Samba Diop walla ɗum ɗo dey Mamadou Samba Diop ko nde ɗo darnde darinno donc min mbiyetemi ko Kane Ibrahima Amadou goɗɗo anndireede bamamma jeyami ko luttego gol fof jooɗimi hannde ko Kane Ba ɗum noon a jarama Ibrahima Kane emin jiiɗi noon bandiraɓe kala hen kalɗo haala inde mum e wuuro mum eɗo jeeya ɗum noon Mamadou Abou Diop saɗa hetto mi rokkitma ɓoggol mbeɗe nanma ceerno Yaya Diame salminima kala bandiraɓe eyyi ɓeydande seeɗa eyyi emin nanma min de ma raw ma jaafo ɗon kaɓiɗe amen ɗe haɗi ɗiɗi ŋakkude seeɗa nde wonnoon ɗiftumi ko téléphone ene moƴƴi ene moƴƴi ene samori seeɗa ene samori seeɗa ene sabori ene samori seeɗa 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 ene samori
eyyi ɗum noon mbimi mi salmini on mi salmini kala gonɗo e ɓoggol he hande noon garɗen ɗo ko yewtude affaire moftude eɗen gandi ɗino foof Mamadou Samba Diop ni ko ñande sa foy ko lewru ndu wonen jehiraɗo ujunaji e jeenayyi en mbawa noon haalde haala moftude tawa en kaalani jillu makko ngo wonno ɗo e Amérique sabu ko nden dañƴen fartange joɗodade makko andu jommo tigi e eɗen mbawi kadi wastorade ɗum enen gono sababu o ari ɗo enne e jokkodiral men e hakkude men e makko wonno sababu mum kadi ɓe mbimo yettani Allah yettata sababu walla mo yettani sababu ko musidɗo biyeteɗo Aliou Diaté no woni toon to France kanko e murtuɗo gonno e ɓiɗɗinɓe goto dokkuɗen mo ɓatake faade murtuɗo mbiɗen tawde ken hoolade kuuɓal fedde Pulas Pikine nde eɗen jaɓɓimo yo ar ɗo enen jillu ko noon o nawri oɗon lettre adde to ambassade Amérique gonɗo toon to France o heeɓi visa o haabi en ɗum kabruɗen fedde nde waɗanimo biye ko noon o ardi tigi rigui ɗo e nder leydi he nde o ari nde o waɗana ko jaɓɓugal keewigal o wi wonde kanko seetti o wi wonde hay hoorejo leydi jaɓɓorta ko noon ɗo ene taw ko ɓiɓɓe leydi walla ɓiɓɓe ɗanniyankoɓe ɓiɓɓe leydi wonɓe caggal kañumen jaɓɓimo nde wari ɗo en jooɗodima makko e jewtete makko e mbadde makko jewte kewɗe kadi ɗe mbawi teskade nde o ari nde o fuɗɗi ɗon e galle Pulaar he ko yewtere mawde fatude e Pulaar eɗen gandi o wi wonde no wirno no hewno wirude Pulaar ɓuranimo yummakko ɓuranimo bamakko ɓuranimo joom suudu makko ɓuranimo ɓiɗɗo makko Pulaar woni foof ɗo makko ɗum noon eɗen gandi murtuɓe joɓe mba haalde ɗum tawa en kalani hen haala Pulaar darde makko nde o darino e jangde Pulaar te kadi wudditi ɗo duuɗe Pulaar ɗo e Amérique kala ɗo yaano jillu wudditi ɗon Pulaar e no oɗo karante leñol Seydi Kane gonɗo to France wi kala nde o yetti omo fuɗɗo o wiyata ko windu mburu noon tigi ɗum ɗon tigi o fuɗɗori e windu mburu aɗa wawi windu mburu nde mbiɗa sa windi mburu so tawi aɗa feewima an kay ko mawɗum aɗa wawi aɗa moƴƴi kono noon alay saago mamin mbujoma amin mbawa laɓɓindema nde mbawa jokkude golle mo wawi windude mburu o wiyata mo yiijam a ñaama mburu noon ñamirta mburu ni hay mbabba ñamirta noon mburu saka tawa a wawa windude mburu wonta jaleɗe eɗen gandi murtuɗo kañum ko neɗɗo jalmiɗo tigi rigui wonno ko cuballo tigi rigui mawɗo biyetanoɗo Baba Leñol kadi ko enen innirimo Baba Leñol leñol ngol innirimo Baba Leñol ɗum noon eɗen gandi ko hunde mawde nde o sankide noon yo Allah yurmo yaafo mbiɗen en keeɓiɗo ɓarkuji walla kam ko ƴettunoɗen kono abbo e sappo e tati ɗerewol paarungol walla paaruɗi ɗereji ɗi paari ko e jaarde mo kanko murtuɗo Mamadou Samba Diop oɗo mori koye musidɗo Yaya Dia musidɗo Yaya Dia wi koye tubankore noon ma jafoɗen kamɓe fof bindi Mamadou Abou Diop jaafoɗa mi wona e juulde hankadi jogoɗa ɓoggol ngol haadema juulde mi gayno mi waɗa no mbaɗɗa ni ala caɗele bisimilla inchallah ma en jokku yewtere nde tawri ko hen gonɗen musidɗo Yaya Dia o wi wonde ko c'est avec une grande tristesse que j'ai appris le dossier de l'ami docteur Murtuɗo Diop. Aussi je joins ma voix à celle de tous ceux qui ont approché ce grand homme et ou qui partagent ses valeurs pour exprimer ma douleur en cette période de deuil. Le combat de Murtuɗo a largement dépassé les frontières de sa Mauritanie. Le souvenir de sa visite qu'il nous a rendu aux USA reste encore vivace dans nos esprits. Dans sa dernière intervention, il appelle les raisons de son engagement et réaffirme sa détermination et son esprit de sacrifice pour ces nobles idéaux, comme s'il nous en confiait désormais la continuité. Ma famille et moi, nous présentons nos condoléances à tous les Foutanké du monde. Monsieur Yayaka de Davidi au Sénégal. oɗo wi kañum ko ummori en koto SM Touré o wi ko murtuɗo yeehi la culture peul en deuil comme les poètes de la Pléiade. Le nom de Murtuɗo est devenu synonyme de Pulaar, langue dans laquelle s'exprimait le poète. Ngaral makko nan ɗo ene mo diine ɗerejo mo janga
kanko Moussouli on windi Etem Touré windi ko triste nouvelle que celle de la disparition de notre doyen Moussouli Diop qui aura été jusqu'à son dernier souffle un combattant inflexible pour l'égalité politique et culturelle entre tous les Mauritaniens. Sur le plan politique, il faisait partie de la race de ces hommes exceptionnels qui incarnent un idéal absolu au-dessus de ses calculs politiciens immédiats, comme les poètes de la Pléiade qui, au XVIe siècle, réhabilitèrent la langue française face à la prééminence du latin, alors langue savante de l'Europe. Moussouli comprit très vite que c'était une erreur de déprécier les langues africaines, lesquelles sont potentiellement susceptibles d'exprimer toutes les nuances de la pensée. Le combat devint celui de toute sa vie. Il le mena avec un dévouement et une abnégation telle que le nom de Moussouli est devenu symbole de toute la langue dans laquelle s'exprimait le poète. Moussouli Diop est parti noblement, honorablement, généreusement. Cette relation de partage avec les autres qui avait quelque chose de critique, don de soi pour sauver les autres. Puisse Dieu garder son âme, yo Allah yulmo yafo Etem Touré. Eɗen keeɓi aussi oɗo ummori en ko fafi ba pour que la bibliothèque qu'il était ne brûle pas, c'est à nous de la conserver, de l'exploiter, parce que lui, il a pu nous laisser un héritage. Yo Adjarama, toi, dont la générosité se répandait au-delà de ses partenaires politiques. Ni doit ni mama e nder ɓerdam safida oɗo ummori en koto baydi walla baba seydi ɗum ɗo fof noon mi siftino bandiraɓe ɓe ko e nde o sankide oɗo ko Saydou baba seydi o windi ɗum ko ñande aljuma sappo e ɗiɗi lewru juin hitaɗe ujunaje ɗiɗi e jeenayyi eɗen gandi ko sappo e goho o sanki ñande sappo e goho ɓeɗo fof bindi ko hakkude sappo e goho e sappo e ɗiɗi. Baba Seydi wi ko à Dieu nous appartenons et à lui nous retournons. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maître Moussouli Diop s'en est allé sur la pointe des pieds comme savent le faire les grands hommes. Les grands hommes. L'humilité accompagne celui qui en est pourvu du berceau au tombeau. Il ne vit au péril de sa vie. Cet homme a tout fait pour le foulard. Il aurait pu combiner l'échine, courber l'échine et renier ses idées en échange de quelques strapointins comme malheureusement beaucoup de nos soi-disant intellectuels. Bref, aller à la soupe ou à la mangeoire. Mais non, cet homme est resté lui-même par tous les temps. Des hommes de la trempe de Moutoudo dont la